e kadi ko fawti hen ko kadi ha hande kadi mbiɗa ñagoma kadi yafuya so tawi e nder massesuji mbaɗanmiɗi ene defa yettade ɓerde maɗa seeɗa dillina ɗum, mbiɗa ñaagui hen yafuya kadi e nder haala maɗa mi heeɗima hen gam ko ganduɗa defi hawdemi seeɗa kadi mbiɗa so tawi ka biɗiyanke kadi kala e ɗon noon kam en jaawi yettoyade toon gam mi yiɗa innirede biɗiyanke, mi wona biɗiyanke, annene kadi mi takkanima kadi on ɗon tikke kadi min komi juulɗo no gonirɗa juulɗo ni. Enen foof jiɗɗen tan ko andude golle nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mbawen yemtinde ɗum koye ɗum gonɗen. Min komi juulɗo no gonirɗa juulɗo ni to banggal kadi bida o, taadi aayeje ɗe kam jippima e ɓen, te kadi bida o mbiɗon faani jomum koye naar, mbiɗon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi noon. Ɗum kam mbiɗo moolo kala kene nawa neɗɗo kam e jeygol. Eyyi ɗo annene kadi namdade tawi komi biɗi iyanke walla ala, ɗon kam ene defi yawde seeɗa. Mbiɗi ñaagui hen noon yafuya no fewi no fewi. Mi wona ɗum, mi yiɗa kadi wonde kadi biɗi iyanke, jimmi wonde ko jaɓɓuɗo felo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e yaadude kadi dendangal anduɓe ɓe, anduɓe leydam e anduɓe kadi dendangal anduɓe ɓe foof no kolliri sunna o, no janginirami sunna o ni. Ko ɗon kadi jimmi yaɓɓirde noon, eyyi ko noon kam min komi juulɗo jaaɗuɗo e dendangal ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, e ɓe ganduɗa kadi jangini kadi kolli kadi mbaɗi kadi gurda meɗe muɗumen, mbaɗi kadi dendangal gande muɗumen foof, gurda meɗe muɗumen fo wittude holko woni sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ha kolli kam ɗum, kolli en ɗum enen foof dewɗen hen. Min koye ɓen kam jeeyami, e ɗo ɓen nene kadi mbiɗi sikki ko hen kadi jeeyaɗa. Nden noon mine maɗa foof e wata Allah waɗ en kam ɓe ganduɗa ko bida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɗo, mi salminima, mi juurimama, ñaguimama kadi yafuya no fewi. Ko no mbirunoma mini tan, mbiɗa ñaago ono fo kam yafuya ko jot o mankirtami no fewi no fewi. Jogimi jot tan ko hakkunde juma o kikiɗe muɗum e kañum e aset o kam kikiɗe muɗum, gaɗo liggotomi ga. Hay o jooji kettotomi ɗi foof, ko so tawi liggey o defi tardude setta tan mi tello, mi heño kadi mi heeɗo ko kalton ko on saaha kadi mi ruttito hen. Ɗum waɗi ena taƴodira no fewi. Mi yiɗo ojoji ma ɗiɗi, a holliri hen wonde a famani no fewi namdal ngal. Ɗonne kadi mbiɗa ñaako hen yafuya no fewi. Eyyi namdal ngal mbiɗa wawi ruttitade hen, la Allah kam famagal. Mbimi ko Qur'ana o a addi dalilu to banggal Qur'an, a addi ɗum. Te eɗen gandi kam mufassiruna en ɓe dendangal firoɓe ɓe, ko wayi hen no Ibnu Kathir a meɗi haala ɗo haala makko, e ko somi jumani e kañum e heddiɓe fo Tabari en, dendangal mufassirin en mawɓe ɓe foof. So gaddi aya kewi ko addude dalilu, holko oɗo aya holi dalilu nuzul, hol sababu nuzul makko. E ayeje gadduɗa ɗe ene joofi yimɓe ɓe ganduɗa koye e zamanu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e kañum e annabaɓe ɓennuɓe foof. Allah ene ñinga golle mabɓe no ɓe dewirta ko wona Allah koni. Joni noon ko ɗum namdimi mbimi, taadi ɓen kam ko ɗum ɗon wonno sababu aya o jippi e dow mabɓe, ayaji ɗe jippi e dow mabɓe. Bela an e gandal maɗa e nder diine men hande o, a yi ɓe ganduɗa mbaɗino hono ko ɓen mbatno ha ena wona sababu ɗeɗo ayeje ene pota jippade jippinede e dow mabɓe ɗo hande o. Kati saɗa teskiti ñande mi addanima kam wonde awa ilu suwarul baqara, ɓe ganduɗa khatama Allahu en ɓe kam en kaldane mabɓe. E yukhadi'una Allah walladina amanu wama yukhadi'una, ɓen en kaldane muɗumen. Ko e nder julɓe he hande, taati mbiɗa an kaɓata tan koye bida, ko e nder julɓe he hande. Bela an a yi ɓe ganduɗa ayeje ɗe jangataɗe ɓe jippino e muɗumen ɓe e zamanuji ɓennuɗi, bela hande e yiyandema e nder ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, aɗa jogi humpito teskitade wonde won golluɓe golle ɗe ɓen golluno ha ena wona sababu ɗen ɗon ayeje pota jippade e mabɓe, walla dalillaji ɗin ɗon pota ñawede e dow mabɓe e nder tongugol tan. Ko assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɗo tedduɗo, jazakallahu khair. 30 et 22, yo Allah tabaraka wa taala yoɓe moƴƴere, yo Allah aynu reena ko adi foof.
min mi wiyanima ka bidiyanke jafoɗa ɗum ɗon noon mi wiyanima noon de sikkani so wino ko ered wiidam an ka bidiyanke mi wiyani noon de mi wiyani noon mbiɗa noon mi wima ka bidiyanke mbiɗa yiɗi jippinana mi audio to mbimi ka bidiyanke ɗo mi wiyani ka bidiyanke ene jogui noon audio to mbimi taw ka baɗawo defande bida kalnami so bida moƴƴi ne wodi sa addi dalilu min jagga hen so dalilu arani min gonata min gonnoɗo ɗum kam mi wi noon kono wa amma widema an tan mo basara tan ka bidiyanke la mi sikkani somi wi noon de somi wi noon ko ered kono noon mi sikkani kadi somi wi noon par ce que jeeyaka e alphasam ko wona konguɗam mi noon so tawi wona joomum laptu gandum oɗo ko laptu wiya kañum ko bidiyanke kono bimo jarrada ɗen kaldani tan wima ka bidiyanke ala mi heeɓi widemo noon taw ka baɗowo defande bida tan ɗo arde kaldeɗa taw bida moƴƴo ne wodi no wadde neɗɗo defande bida firtanimi wima ka bidiyanke e sikkam jafoɗa noon e ɗum ɗon kono foye mum wadno tan mbeɗa ñagoma hen yafuya aussi ko wona ɗum ko haalakane laaɓi oustas haalakane laaɓi mbiyami ayeji en gaddumi ɗe so a wawili suroto bagara ɗum ɗo ko kalta toon ko biɗayanko bidiyankoɓe ni kalaka toon e min eko fama muyam ayeji awa ide suroto bagara haala toon ko hefereɓe haala toon ko julɓe muminin en haala toon ko munafiqin en ɗum ko ayeji ɗen ɗon en laɓɓini sappo e tati aaye ene haala feere nafiqueɓe ɗon somi yumani ene ulama en kaldi haali muminin en allah haaliɓe ɗon ko lawol laabi ɗiɗi somi jumani wallahi somi jumani elle koniɓe peccirno ɗum e tafsir kafirin en ɓe allah haaliɓe lawol gotol ɗum ko awa ilu suratu bagara ɗum noon wadde ko pecce ɗum ɗon en kaalando nafeede bida wadde ɗum ɗo natani bida ɗum tagui darsuji ɗi banmi darsu mo banmi dallinorade ko wiyete ko bida e qur'ana a tawata to mbeɗa addi ɗe ɗo ayeji a tawata ɗum e ayeji ɗe gaddumi ɗe ayeji ɗe gaddumi ɗe mbeɗa wawi ruttitanade mɗen ha e goto mo gonduɗa ɓurɗo laftude gonɗo suratu nisa to jomiraɗo yoman yushaqiqir rasula min badi ma tabayyana lahu lhuda wo yattabi gayra sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira o haalata ko bidiyankoɓe o aya haalata ko bidiyankoɓe wa amma noon yomi wiya ko kaari ene jamanu men hande o kaari en goni bidiyankoɓe ɗum la yahataji ɗum mi wiyatama noon par ce que ɗum ko toñanke mbeɗa wawi widema noon kala ko neɗɗo rewri allah tabaraka wa taala taw ko rewri allah ko rewrata allah ko ala e qur'ana ala deftere allah ala e sunna nelaɗo sallah sallam ala e pewal sahabaɓe nelaɗo muhammadou sallah sallam saɗa yiilo holko wiyete bida ko ɗum woni bida saɗa yiilo holko wiyete bida ko ɗum woni bida jabulama kaaɗo haala ko ɗo wa amma yo waɗane tayin yimɓe tan miwiya ko ɓeeɗo e jamanu men ɓeeɗo goni bidiyankoɓe en jettaki ɗon taw aussi comme no mbirunoɗa nanani ene gasanima en jetto toon ɗum kam ala bidiyanke kam min mi suudata ko rewirta allah on ɓattoro allah to banggue saria so hawrani e deftere allah hawrani sunnatu nabi sallallahu alih wa sallam hawrani no sahabaɓe golliranno ko ɗum ɗon wiyete bida ɗum wiyete bida bawɗo golluɗum fof noon ka inan man kan bawɗo golluɗum pop emo ɓattoro allah to banggue saria ko ganduɗa deftere allah nde haalanin haydara sunna muhammad sallallahu alih wa sallam haalanin haydara sahabaɓe nelaɗo muhammadou sala sallam wa kadalik ɗum ɗon wiyete bida haha huwa aynul bida kala hen keɓɗo gueɗal heeɓi gueɗal bongal yo allah dandane ɗum ɗon eyyi ɗum ɗo woni ko mbawanomi jabademo kono ahi mimi wiyanima ka bidiyanke de mi wi noon saɗa waɗa defande bida e ɗum saɗa waɗa defande bida aɗa wawi win widiya moƴƴo no wodi par ce que min ji hono ɓen ɗum tan tagui widema noon min jiyoɓe bida hasana ene wodi min kalde ɓen ɗon eyyi ene wodi yoɓe bida hasana ne wodi bida seyya ne wodi ɓe mbaɗa ɗum partagé ɓe mbaɗa ɗum pecce ɗiɗi min noon poosi am ko wiide bida shar'i moƴƴo on ala saabu nelaɗo moƴƴinani bida allah moƴƴinani bida taw ko banggue saria amma noon yahoɓe ne mbiya nelaɗo no kayi waɗano micro nelaɗo sala sallam jolano e avion nelaɗo sala sallam alano whatsapp ɗeɗo gueɗe bolle puydeje ɗe ganduɗa yimɓe ɓe ganduɗa jiiɗa gonga ene jiiɗi nannude hakkillaji julɓe bida tabitina e ɓerɗe mumen bida gandanɗa hoorema ko ɓen kalata ɗin ɗon konguɗi a faami so tawi ɗen kaala affaire ko wiyete bida
be pawten ɗum koye misanu shar'i, ko wiyete ko sharia, kene rewre Allah tabaraka wa taala. Wamma gueɗe aduna wona ɗum wiyete bida, eyyi ɗum ɗon pesodirti tan, ene waɗi nafoore, ene waɗi ballal, ne waɗi moƴƴere, a faami. Ɗum ɗon inchallahu tabaraka wa taala julɓe kutoro, so tawi lorlane hen julɓe goppa, ko ɗum woni l'islam yamire. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɗo tedduɗo, a jarama, mbaɗɗa e tampere. Naam, mi waɗi cliqué naane numéro ma, kono ma jafoɗa no fewi, wallahi lazim, ko par erreur. Ko musidɗo dabɗi no mbiɗa ni, musidɗo gonɗo France o, ko on kaldannomi ko, jonnomi ñoƴƴannomi ko ni ɗum makko nde ko ñoƴƴum koye profil ma, kadi ñoƴƴum nde mi darani téléphone o ko ñoƴƴu tan gonno e haalde ko, mi anda noon nde ko ñoƴƴumi ko numéro ma, an hoore ma mi sikkannoma faam ko erreur ko, kono ɓaada famani ko erreur o namditima mi haalanma. Wamma ko yewte namdal ma ngal, hol maddalil ala hadihil jumla, mbe sikki binduɗo jumla o inchallah tar ko ala koni sota ma o jaabamo inchallah. Par ce que ɗo aada tan ngal ɗo dental kala mo memɗa fiɗi ɗum tan ne heewi, so ari jaabama e fodde haqqe gandal muɗum, ma o jaabamo inchallah. Ene ɓuranno welde noon kadi, tawa annen aɗa jogui tan ko ganduɗa won bida moƴƴo e diine, o tawa ko sari ane jaaɓa ɗum, kalana ɗum bandiraɓe, ɓaɗa kanko o arani taw an saɗa jogui ko ganduɗa ɗum ɗo ko bida, kono ko moƴƴo, sari ane jaaɓa ɗum e nder saria, eyyi saria Allah ne jaaɓa ɗum e deftere Allah e sunna, ne laata ko ɗum bida moƴƴo. Eyyi ɗum kadi aɗa wawno haalandimi tan naftoro ɗo kam, enen foof ballodira tan, tawa koye yesso ɗiggere kulolal no jomiraɗo winni, wo tawno alal birre wattagoa, wala tawno alal ismi wal udwani, tawa koye ɗiggere ballodira, ɓaɗa kanko arani. Sa yo arani en gasa, tawata ko kanko binduno ɗum, mi yi fofoof, mi yi bindol ngol, mi yi ko jaabiɗa ɗum, binduɗo ɗum o tarankato sakkitori so ono oustade so. Joni noon inchallah tabaraka wa taala, so tawi o arani tan e jaabadema, tar ko o wonani e ligne, walla taw omo jogui gantuji, ɗum kadi no wona, par ce que wona yimɓe fo tan timi wasa puji kadi dentuɗe ne kewi. Eyyi joni noon ɓaɗo arani an aɗa jogui ta, aɗa wawno addande min tan, kalanami, so aɗa jogui bida mo ganduɗa oɗo ko bida moƴƴo, kono nelaɗo andamo, sahabaɓe gandamo, deftere Allah nde haalani, kono ko o moƴƴo, sari ane jaaɓa mo, gaddanami ene naftorto tan, ko ɗum tan woni alhaali o. So ɗum ala kam, sa ala ɗum kam mi yiyani hol fayida question o quoi, sa ala ɗum kay mi yiyani fo hol fayida question o, wonde wiide wonde ma dalil ala hadihil jumla, dalil kay ko ɗum hay simi jiini moƴƴi, dalil ɗum ko toon. So tawi noon dalilu aɗa jogui dalil tan bida moƴƴo, mo sari a jaaɓata ne woodi, hay sino nelaɗo yamirani gollani yiyani golle ɓirri sahabaɓe, ko noon ɓuura an kadi haalani ɗum, kono ene moƴƴi, saɗa jogui ɗum tan addanate en naftorto tan. Sa addi ɗo ko wonde dalil tan jaɓete, min de mi jaɓat, mi ñawata haw, mi ñawata no mo wona hooram, sa pour sa ma jaab, kono min kam sa addi ɗo ko wonde dalil jaɓeteɗo to banggue deftere Allah e sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɗo mi salminima kadi, mi juurimama, mi ñaguimama kadi yafuya e dérange maji kewɗi, gati mbiɗa andi moni kala e meɗen ene jogui ko kippi ha wayno leydi, kono ihtimam maɗo mo joguiɗa e karande o jonati fo aɗa jaabo on ihtimam ne, kadi min mbaɗi ɗum respecté no fewi, min duwanimama kadi, min jafnimama hen. Eyyi to banggal awailu suratul baqara, a addani ɗum toon, ko mino addiri ɗum toon pour riwtude tan ko ganduɗa haala men ka, jofaki hefereɓe, jofaki nafigueɓe, jofi tan ko e nder umma he, ko ɗum woni ko addannomi addiri ɗin ɗon. Mbimi toon kam enen haala man ka kadi, haala Allah ka kadi, ɓen kam goto fo hokkama gueguedal muɗum, ko e nder bida amo kalan ɗen onon. Mbimi so tawi yiyandema ene woodi hen wonde ko teskiti e nder umma men o, umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o, e nder ɓen aɗa teskiti hen tan ɓe ganduɗa koye ɗum ɗo bida ɓen goni ko guuri, ha ene wona sababu ayeje ɗe no garduno ha jippi, ayeje dalillaji ɗe ganduɗa ɗe ha jippi e ɓeyeto, beela ɓen ene goodi e oɗo saaha e nder zamanu men he, kena wona sababu ɗen ayeji ñawte e koye mabɓe. E mi faami kadi o joji maɗa he joni, deke ɗum kam mi fuɗɗi wonko fuɗɗimi hen famde. Eyyi kañum kam yewtere men nde hay hunde muskila ala hen, min nene kadi ko e nder o joji ɓennuɗi ɗi tan, taadi koko waɗa kam archivé hawnakima, min kam mi nde wonno téléphone am wona heewa kadi, wona e ngal ɗo dental tan gonmi, mbiɗa jokkodiri e hewɓe. So heewi tan pour mi wawa kadi haalde hami ha ojo am naata, mi ittat kewɗi, somi gayni tan kewmi koko ittude ɗi.
e kono elle kam somi yejjitano kam mbino da hen so tawi kadi ka bidi yanke kala ko dum kam so tawi kadi wana non kadi mbida mbede nyaagi hen yafuya ma raw kadi ko dum do nankiki woni ko yaraani no foti yarudi ni e donne kadi Allah jaaraama hen kadi a jaaraama no feewi e amma kam to bangal bid'a o so tawi ko innirte bid'a ko e ko innirte sunna ko sunna kam eden ngayi eden gandi kam rasul sallallahu alaihi wa sallam o hisima kam wonde qurunaaji tati di khayrul quruni qarni thumma alladhina yalunahum hatimmi tati joni din don qurunaaji sahaba be he ko hen gurno tabi'ina en ko hen gurno tabi'i tabi'ina ko hen gurno mazahibuji gardi jo e gardi di ganduda di mbawaten di rewde ko hen badi istimbat den non neddo mo Allah rokki ko wayno ilmu ha wayi wadde istimbat ha yaltini gilde yani mazahibuji di din fo peñi ko caggal makko te kadi koy diine he wada den non su tawi sernda ka tan famna ka yimbe be tan ena wayno den hay labidi ena wawi nango yede kadi mazahibuji di ena nangi ko wayno bid'ani ngati koy ko caggal dum aruy sen dewindima dum sen dewindima defte de ngati ene de jurnode gayen ko wayno joni kutubu sitta kadi de ganduda cellude de ennene kadi ngardi ko mbawde wawde famnude en silsil mo nelado sallallahu alaihi wasallam wadno e on saha non so ari ha tolnima e zamawno men odo enen do gonden do surtout non leydi meden Senegal e be ganduda ne kadi jango yino dum ne kadi jangi dum jangini en dum ha pamni en dum ne kadi e be ki ene innire ko dum sunna eden nguri hen koy on sunna woni to gonno den eden keddi hen e kambe kadi be ganduda to base to ko way hen to sauru to duminta gonda to ko ton base o kam presque tadi ko ton kaaba ka woni ton kam diine o kam imuri en cibbu jazira al arabiyya ha yetti ga meden ga e den don fof ngurde e dum e kanyum en ne kadi kollani hen wonde bida anati no hen su jodi mo non ha odo saha ha do en e 20e siecle wala 21e siecle wodi yimbe tan be ganduda qilla yimbe tan be ganduda ko qilla qalila ko burbe famdude seeda ndaro ngati wona e groupe men whatsapp odo tan bidi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jam Allah hire mon al hiwar le debani mur en on chalmina may kuwal e musiddo njahoda ni mur France 31 vende e haqiqa hala maka e ka juti kono fayda neddo ronkar famde min sengo hore am mi ronkar famde holko jidda wiide min ko jinmi neddo sono hala no mbira la ya ala tanni enen fo ala jogi do tan kuluma di wono dede dente jarani ko neddo eno hala hen eno takko eno taro sa ari tan ko woni mala ko yaltin bidano wodi mojjo wala bidano wodi ala bida mojjo ala ei so jidda yaade ko tabintinde eno wodi bida mojjo mbiya eyi bida mojjo eno wodi ngadda dadin ma walla sa yidi paski gede kewde a junjido gila e mazhabaji di a hali hen sela a hali hen afere wono defti sunna mi anda ko jidda wiide ma taw wono beedo andube windube defti sunna de dum don kadi ko e bida tawa walla wono mazhabaji di nayi e mazhabaji goddi dum don kadi ko e bida tawa sabu hala maga memado min mi ronki famde fo holko jidda wiide so tawi a yidi tabintinde bida mo eno wodi ala wawi tan darade mbiya bida mo eno wodi holno wodiri dalil ma ngadda so neddo hawri tawtima en awa so tawtani ma en goddo fof e dalil ma filde mu e kono sa wi an ala tan ada jutinira o joji mala dini te kadi ko kalta ko taw famnaki hakika dum taw eno hawni sedda andi ko buri mojjude edo dende hay goto ala jogi do hen tan ala kufdo telephone da woni himbe mo haaji mun tan ko telephone ko wadi stay ala hala dan yo hala ka rabbit taw hega wadi faida ay min de do woni mi jabande ay bida ala islam go wala ala biya bida no wodi mojjo no wodi bondo ko ni woniri ay so neddo no tawduma so goddo no yedduma ko woni fimde ma ko yalti ay kemin hore am do lamdima an holko gonda hen ka tijani yange wala ka shi'a wala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jam Allah hire mon al hiwar le debani mur'e on chalmina may kuwal
Hey, musid don yaho da numéro France 31 22. Hakika hala maka eka juti kono faida net ronkar famde min sengo hora mi ronkar famde hol ko jidda wiide min ko jinmi net sono hala no mbira da ya ala tanni enen fo ala jogi do tan kuluma di wono de dente jarani ko net eno hala hen eno takko eno taro sa ari tan ko woni mala ko yeltin bidano wodi mojjo wala bidano wodi ala bida mojjo ala e su jidda yaade ko tabintinde eno wodi bida mojjo biya e yi bida mojjo eno wodi ngadda dadin ma wala sa yidi paski gede kewde a junjido gila e mazhabaji di a hali hen sela a hali hen afere wono defti sunna mi anda ko jidda wiide ma taw wono beedo andube windube defte sunna de dum don kadi ko ibida tawa wala wono mazhabaji di nayi e mazhabaji goddi dum don kadi ko ibida tawa sabu hala maga memarga memaga memado min mi ronki famde fo hol ko jidda wiide so tawi adi di tabintinde bida mo eno wodi ala wayi tan darade biya bida mo eno wodi holno wodi di dalil ma ngada so neddo hawri tawti ma en awa so tawtan ma en goddo fof e dalil ma findum e kono sawi an ala tan ala jutinira o joji mala dini te kadi ko kalta ko taw famnaaki hakika dum taw eno hawni sedda andi ko buri mojjude e do dende hay goddo ala jogi do hen tan ala kufdo telephone da woni himbe mo haaji mun tan ko telephone kul wadi stay ala hala dan yo hala ka rabbit taw hega wadi faida ay min de do woni mi jabande ay bida ala islam go wala ala biya bida no wodi modde no wodi bondo kuni woniri kuni woniri ay so neddo no tawduma so goddo no yedduma ko woni fimde ma ko yalti ay te min hore am do lamdima an holko gonda hen ka tijani yange wala ka shi'a wala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhi wa ala debani moro en terminama e kubal ay musiddo an bo pawmi fi en do numero 26 27 ay ala kulli halin o do musiddo ko windi do ko kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana musiddo wiyani ko nelado Allah wi dum o wiyani ko fulan wi dum ko windi tan windol makko kono ala kulli halin lamdangal so tawi ko dum woni ko lamdida dum wanani hadisi o ariri hadisi o addirani hono dani dum ko windi bindol makko pour min dum do jarani sattinde ha eno wada dum do problem parce que o windi bindol makko o wiyani ko nelado Allah wi o wiyani ko fulani wi o wiyani ko kari wi ay o wi tan kala bida ko majjere hayso yimbe be ji'i mana bida o ko moddere kado hala nelado sallallahu alaihi wasallam wanani haldi ay amma ko ari e hadis Jabir hadis o embo tabitu sahih Muslim hadis embo juti seeda de wonno dum da eno faadi do nelado sallallahu alaihi wasallam wa sarral umuri muhdasatuha wa kullu bid'atin dalala ay amma awlo ziyara wa in ra'aha an-nas kan dum hala tawete ko e hala ibn umar yoga eno askintina dum wono e kongol ibn umar do wiyata kala bida ko majjere hay sondo yimbe be ji'i dum eno moji kono dum do wana o do ziyada wana ne la sallallahu alaihi wasallam hali dum tawaga e hadis ay hadis ono adirini wa sarral umuri muhdasatuha wa kullu bid'atin dalala ila akhir alhadis hadis ibn sa'id muslim hadis Jabir ay amma dum do ko o do windi enen fo eden gandi kala jangulo hadis eno andi hadis ne leloni to dum dato sonno o winduno hono dani o wi ko nelado Allah wi wa addi erreur mawdo kono windi bindol makko tan o yehi te ko windi do ko min mido sellini dum yani mi yan man sellini dum ko nelado Allah wi dum kono bida foko mojere hayso bida foko majere hayson yimbe be ji'i o do bida ko mojjo o mojjani ko majere wonon ay dum do wana nela sallallahu alaihi wasallam hali o do no hali no windiri do ni o do ziyada wana nela sallallahu alaihi wasallam hali dum wana hala nela do Allah ay so woni kan don hala eno askindine hala ibn umar ay kon dum do jarani sattinde hen so tawi neɗɗo windi tan haɗa yiɗi aɗa jogi hen lamnderu ko haɗa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhiwar le deba numero 1 chelmina may ko bal ay musito mi sikki bindongol wana men windingol alam dima jomum jabaaki ma no wawi o ala e eligne an wi kala mo ganduda en famin hunde jabu mi wi ma dum do ko windi do ko wana hala ne laado Allah o windi te kadi kanko tigo wiyani ko hala ne laado Allah a fami joni no dum yonani ma mi addani ma jumla hadiso no nela sallallahu alaihi wasallam haldin an ko an addata dalil ko an fenyinta ko gonda so tawi an hada tabintini bid'a mo eno wodi biya bid'a mo eno wodi so ka tijani yange biya min ko mi tijani yange min ko dum gommi so ka si yange biya min ko mi shi'a so ka ahmadiyya biya min ko mi ahmadiyya so ka sunniyya biya ka sunniyya dimmingel fama dentangal wana am jogi do sariya ko ni foddon wadde ko ni ngadde dalil hombo woni holko men kali do ha hebe de biye men ngadde dalil ayi sunne do ari e dental wala ari yimbe ko gonda ko fenyinan dum yimbe poftina horema poftina men so tawi hada namno ko wadi faida heddi be denga hen gandal kono dum ko kala do ko di o joji min di kalmi de an ko kala holko wadi hen faida faida hay goto ala hen ma dama bindongol bindudo o wiyani mako nelado Allah wi o wiyani mako pate wi wala ko demba wi an holko kebda e kaldo halada halada wi ngadde ne himbe kala ne himbe ko laabi kala ne himbe holko kalante da ko laabi ko laabi kay burata ko kala ma mbi ma wana hala nelado Allah woni wana min windi kono wana hala nelado Allah woni afami so tawi hada jogi gandal maada njaltina ko musibbe ma tan goddo soko dartu batta soko assalamu alaikum wa rahmatullahi ay musiddo bedo si'a wana be julbe si'a wana be julbe tijani yankobe kala jogi do fimde wonde salatul fatiha lima o goliga eno buri alqur'ana o ko kefero kala pipdo wonde salatul fatiha lima o goliga eno buri alqur'ana wala eno yerondire hay e do'uji nabi sallallahu alaihi wasallam o ko kefero mi halani hala shi'a shi'a ko ulbe shadde aduna o hebata ko den be ganduda eno jedda alqur'an ana da wayi gumdinde wonde shi'a ko e ahlu sunna wal jamaa tawa he kulum tagi lamdi maami so tawi ka tijani yange wala ka shi'i yange shi'a hay jom haqqille goto ganduɗo shi'a mi wi'anima gando hay jom haqqille goto wattata be jul saka assalamu alaikum wa rahmatullahi ay musiddo bedo si'a wana be julbe si'a wana be julbe tijani yankobe kala jogi do fimde wonde salatul fatiha lima o goliga eno buri alqur'ana o ko kefero kala pipdo wonde salatul fatiha lima o goliga eno buri alqur'ana wala eno yerondire hay e do'uji nabi sallallahu alaihi wasallam o ko kefero mi halani hala shi'a shi'a ko ulbe shadde aduna o hebata ko den be ganduda eno jedda alquran ana da wayi gumdinde wonde shi'a ko e ahlu sunna wal jamaa tawa he kulum tagi lamdi maami so tawi ka tijani yange wala ka shi'i yange shi'a hay jom haqqille goto ganduɗo shi'a mi wi'ani ma gando hay jom haqqille goto wattata be jul saka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ay musiddo min minatinan mato dentallo temi anda nattindo mado te hajam ala hen ay mi do andi non nattindo ma o ko wawma nattindi fu ko sabu islam a ari an hore ma ala andi ko dental islam mondo no jogi ko kalda e islam hal so tayi ko darsu batta so ko e hadith so ko e tafsir so ko e fiqh kulum buri dido halu laydi kalda holko di wadi faida holko wadi nafa min wonde ma do e yade fo foti amam sab min andi bidi yange ala faida ngiri mulu yewtide mulu ala nafa ala ngiri fimde ne joginde ko fimde bonde neddo mo gomdinani alqur'ana gomdinani sunna eski on no gomdina goddo mo gomdinani alqur'ana gomdinani sunna eski on no gomdina goddo assalamu alaikum wa rahmatullahi musiddo
mate an a jangani defti tijani yankobe ne a jangani jawahiran ma ne a jimane mayre ahmad tijani hodu mo hali don to jawahiran ma ne o wi salatul fatiha lawol gotol ta'dilu en fota e dursidaal qur'ana labi gulluji jeego so tawi nde mbawata hebde salatul fatiha lawol gotol eno buri dursitaade alqur'ana labi gulluji jeego walla eno yerondira firti ko eno buri wondo o wiyata salatul fatiha lima o uliga buri kala subihinango e kala du'awo e kala zikru mawdo hen e tokoso hen e kala subihinango medango subihinede aduna o e alqur'ana dursitaade dum yero eno yerondira e gulluji jeego amma tijani hala an dum to jawahiran ma'ani ala wa yeddude kan hala yaatu jawahiran ma'ani deftere modon de jogi don de ja ndaro ton kan don hala so tawi ko fenande den ko tijani an ko be peni dum den ko almudu makko bindu do ko on feni dum ko on fefindi ko on fayi amma tijani te kadi be ganduda ko muqaddame be makko bal ko khulafa makko lomtibe makko be kambe foko dum be ngumi ko dum be kalata an sa wi dum ala do dum woni imma ajan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh musiddo bida ma o ko an hali moy demgal ma an asillini lawol tijani asillini lawol shi'a bida gam yawtata tijani anko be ko be badata ko fo gila do lawol mabbe ngol fuddi ha do ngol gasi ala hen fof ko woni hen ko Allah yemini wala ko nelado Allah yemini fof ko dum bida gam ko dum fuddi so tawi hada sellina do ngol woni bida fof eno andi ko woni bida ko hunde ne nelado sallallahu alaihi wasallam wadani o yamirani te ala dalilu to alquran ala dalilu sunna ko woni bida ko o bida woni kalete do kala bida ko majjere so tawi tan hada yidi andude ko hodum woni bida da tallawol tijani ala fof ko moye magol soka tijani yanke soka anani kala ko bawda hen wonde ay bida ko hunde de nelado sallallahu alaihi wasallam wadani o yamirani goddo wadani e jamanu makko o tabintini dum ko woni bida joni an mi do lamdoma lawol tijani holto dalilu magol woni e deftere Allah e sunna annabi lawol tijani holto dalil assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh musiddo eski min mi haldi e maada wonde heden badda deba walla heden kalde e mawdu uma mi hebima heden kalde e mawdu ay neddo sada ara e dendal wata ardu nambara sa ari awi ko ari awi so tawi ko deba njidda ala wiide ko deba njidda waddede e mawdu amma kon do bindon kon mi windani mi anda holko mbaddetemi e deba ko ala faayida min sumi do wadde deba mbaddetemi e deba ko ko wadi haqiqa lawol tijaniya hedibe keba hen gandal keba hen fam ko jogida e dalilaji ngadda so tawi mi do jogi ko duttum himmi rutta wana yimbe no bonna kredi mulum e ko ala njirin ala faayida so den badda deba ko e haqiqa ko e iyal lawol tijaniya mbaddeten deba afami ngalluda en wadi faida so halama eno nano eno famu ande ko dum won dalili ko dum woni wana dalil amma ko biyata lawol tijani eno jogi dalilaji gila e salaf salin wana ton lamdi mami ko lamdi mami dalilu lawol tijani to alquran e sunna paski biida dental do so tawi meden kalana yimbe yo men kalana yimbe be Allah wi ne laado Allah wi minen non ko dum men kalata minen sunni yankobe ko dum men biyata Allah wi ne laado Allah wi so tawi lawol tijani jogi dalil adam men dalil ko dalil assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh musiddo ko cakkitida halde o jo mako astaghfirullah la ilaha illallah salatu ala juldo fo eno haladum amma tijani mate wana do o tawi astaghfirullah wana do o tawi la ilaha illallah wana do o tawi salatu ala nabi mate o kanko addi dum ko nenado Allah addi dum ko do o tawi dum eno e alquran wana do woni lawol tijani ko lawol gol o sosani hore makko gol holto dalilu magol woni e deftere Allah e sunna annabi amma istighfar juldo fo en wala istaghfirullah matenden kala baddo astaghfirullah on ko tijanyange kala wana kala baddo astaghfirullah woni tijanyange kon astaghfirullah dum amma tijani jeyadum la ilaha illallah jeyadum salatu ala nabi jeyadum ko do o tawi dum ko lawol gol o sosani hore makko gol lawol biete gol lawol tijani holto o ittingol hol dalil magul kulu lamdi mami
دليل ما قلت القرآن السنة ونا استغفار ولا لا إله إلا الله إن جد ديراني دم دو بني أستغفر الله لا إله إلا الله سلام هاي قوت على لورال وند دم دو إن إدفتر الله السنة النبي كلا والتجان الحمد لله رب العالمين dental alhiwara nimara go en calmini dendangal jippotobe do e tiagal kadi de kettiden haluuji bandirabe di eden nyago jomirado subhanahu wa ta'ala ko adi fof yo allah hollu en goonga hokka en fof semben jeggeden goonga ya rabbal alamin yo allah andinen ko wana goonga ko hokka en kadi semben goditirden kala ko wana goonga enen kala e julbe ya rabbal alamin wana nadde de yewtere modon kono tan musiddo mo nimara mudum gasiri 27 mataw emi nani ada hali do hala tan dum don kam ada foti kadi jewtade hala kanu mujji wannon minani mbida tariqatu tijaniyya ala ko woni ton so wana astaghfirullah e subhanallah ko dum do kalda e dum kay wadde wana tariqa tijaniya ma taw ana wi ko allah wi istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil as-sama alaykum midrara ahali aya qur'ana ko allah yamiri mbade istighfar ahali hadis ne ahali ne lado sallallahu alaihi wasallam ko kanko yo mo wi astaghfirullah nyala mo dum do yan kay wadde woto fawdume dari gati jani an kay wadde againi halaka ma taw dum wadde wana tariqa tijani addi dum dum kay wadde kala juldo gongindo allah ina gongin ne lado sallallahu alaihi wasallam ko jamirado yo wadde istighfar ko jamirado ko allah yamirimo dum kay o farata ha goddo yamiramo kadi dum wawa initirede neddo ko neddo addi dum walla ko neddo fawi ko neddo ala a hali ayi wana say ko tijani nodde teton wana yumum say ko tijani wana bammu joni non wadde holko lawol ngol addi dum kay e wadde no wayno a gayni halaka halabi ni e dum non no e daccion hakke so tayi mi fami kay hala maade no kalduda ni tayi kay mi fami e dum kay wadde sa pala pel ko eden ko hala na juuta to bangal no mbirudo a famani ni ina wawi ko mataw min jibi halaka te mi sikki kam mi jibani ka fadde no kaldumi ni nde o tolni addude ayaji qur'ana de eden pami ayaji de o addide fof wonbe jofino rewannobe goddum ko wana allah dum ko e dum non woni ko namdoto momi gila woni o joji kewdi so tawi wonto teskiti ko wonno sababu ha ben don den ayaji jippe mudo men so tawi amo teskiti dum hande e der lenyol muhammadin sallallahu alaihi wasallam don min benni don so tawi o wino amo teskiti dum nene jimmi ko yo addanam tan be ganduda tan firga mo ganduda ko ben don batta dum ben gande jofe gande tawa ko ben gon don kalde dum o wi wonde o watta ta'yin koy do min tolnino joni to bangal bid'a o e der hala maada an adi heewi reftitinde hen bela an ka shi'a bela an ka tijaniya bela ka dum do ada fami kam nelaado sallallahu alaihi wasallam umma makko o ala tikketaji dum ko kaari tikken mun ko numero 1 kaari tikken mun ko numero 2 ala ko kala biyo wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu on jeyama e umma muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hatta kefe rasu hali dum do hande natti hen
nden non umma o wande dum gotum de dum ko dum padden halde enen fof kono natude hen en adda tikketaji an mateka dum do walla ka dum do e dow hore non gacca hakke an hore ma kalowo o a ala to bangal kam umma islamiyya dendangal julbe be fof yaani dendangal julbe be toppitibe umma be ben don dokkani attestation faade maada anu pour mbawa darade ada jogo finde wonde kaari ko bidi yanke foti wonde walla gol do kaari ko ma innito su innitima tan mi nangamo ko bidi yanke on don martaba an ko gonga jafoda non Allah no rokkuma gandal kono ngal gandal a tolnu yaaki ton taw ngati dum ko mufti jogi dum te mbidi sikki wombe do en e der yani hiwarbe ala hen fof kam mo inde mun winda hen wande ko mufti amma wombe mufti be en ganda kala nde inde mabbe hala tan en anda der non ko mufti tan jogoyto yani dum do dalilu wawde wiide kaari ko dum do kaari de hankadin nyaawe e makko dum do ngati bida su hesi ha inirama neddo tan taadi fay ko jeynga don do yon joni takfir ari e don non taadi kanko ko kanko jewti dannoomi jidannoomi tan ko mi waawa yewti de makko e tawa kadi halaka annena a yawan tournirdo dum dani sa faamani hen non dum ada jogi ni maram les sa noddi kam tan mi faamni kono ko dum do jinmi hen wiide ko kongol bida angol suti hesi ha hankadin neddo innirama dum on hankadin yalti diine on hankadin wonti kefero ngati ko kullu bid'atin dalala kullu dalalin yani kullu dalalatin finnari wiya e don non taadi fay joomun fay ko jeynge on hankadin immi makadar wonde juldo ko yahata non ha ena yaltina ko wonno juldo ko yaltinta dum faana dum jeynge dum ko mufti foti jogade on don durwa wana neddo tan jodo todo yani bayna arba ajudranin tan nanga o jomudum nyaaba odo de taadi yaadani dum do fikra mo jogimi on wanni mi nanga tikke wonde mo kefero de kanko ko bidi yanki ko do non jinnomi min jewtide hen no feewi te kanko kam walillahi alhamdu min pamondire hen no feewi ko an non sa ari no min jirumi ada ardini ada ardi dole e min kam gandintumami min ko mi juldo no gonirda juldo ni mbiɗe juula waktuji ɗi joyi no juulirta waktuji ɗi joyi ɗi ni te kadi kala mo ganduɗa ena naati e nder umma he mbiɗe nanni ɗum ga ɓerdam ga mi watta ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhiwar eyi musidɗo mo Nimor France saɗa yiɗi yewtideɗe a ustat haqqojoji ma ɗi heɗi juuti go'o haala maga saɗa haala laɓɗi ma tan ala nanen a lamdima Ibrahima Sall min jaabima no wawi a heɗaki ojo amo mbimami so tawi Allah jippini aya alqur'ana embo mana ɗon yimɓe kala golluɗo ngal ɗo gollal baraji ko heɓata e moƴƴere ko heɓata tawi ko aya o jippi ko e Aboubacry walla Umar walla Usman walla kala bawɗo wonde e sahaba en jomum gollinen ɗon moƴƴere Allah eno manamo eno jaramo est ce que sa gollinden moƴƴere hande a heɓata ɗin baraji hayso tawi baraji moɗon potani est ce que Allah windantamo baraji golluɗo nden ɗon moƴƴere mbimin hay goto heddodiraka ɗum kala golluɗo ngal ɗon gollal aɗa heɓa baraji ko hono noon ayeji ɗe ganduɗa ene jippi e heferaɓe so tawi neɗɗo woni hande julɗo embo golla ɗen golle heferaɓe holno wiyete ko kefero ayeji ɗe ganduɗa ene jippi e musrikina en neɗɗo woni e meɗen embo waɗa sirku billahi wonono adi ɓe mbaɗirta sirku billahi aye o wiyetake ko kombo o joofi o tan kombo o jippi e muɗum o tan ala ko kala golluɗum gollal ngal o gollingal aye o memi on ɗum jarani jumnude ɗum heɗen gandi alqur'ana arani jamanu nelaɗo tan alqur'ana wona jamanu nelaɗo tan halanta ko ha aduna o gasa kala ko kewi alqur'ana no wawi ɗum ñawde ɗeɗo ayeji jippiɗe musrikina en e kuffaru en kala golluɗe ɗen golle ɗe ayeji koye hoorema ɗe jippinde
ayeji jippide to bangal moireji baddudum do yobe baddudum do yobe baddudum do yobe hay sondo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhiwar e musiddo mo numero France. Sa layidi yewtidede a ustad ha ojoji ma di hedi juti go o hala maga sa la hala laddi tan ala nanen alamdima Ibrahim sall min jabi ma no wawa hedaki ojo mo bimaani so tawi Allah jippini aya alquran e mo mana do ni yimbe kala golludo gal do gollal baraji ko hebata e moddere ko hebata tawi ko aya o jippi ko e Abu Bakri wala Umar wala Usman wala kala bawdo wonde e sahaba en jomum gollinen don moddere Allah eno manamo eno jaram eski sa gollinen moddere handa hebata din baraji hay so tawi baraji modon potani eski Allah windanta mo baraji golludo den don moddere bimin hay goto yeddundiraka dum kala golludo gal don gollal hada heba baraji ko hono non ayeji de gandula eno jippi e hefarabe so tawi neddo woni hande juuldo e mo golla den golle hefarabe holno wiete ko kefer ayeji de gandula eno jippi e musyrikina en neddo woni e meden e mo wada shirku billahi wonono adi be badirta shirku billahi aye o wietaake ko jikko mo o kombo o jofi o tan kombo o jippi e mudum o tan ala ko kala golludum gollal gal o gollingal aye o memi on dum jarani junnude dum heden gan alqur'ana arani jamanu nelado tan alqur'ana wana jamanu nelado tan halanta ko ha aduna o gasa kala ko kewi alqur'ana no wayi dum nyawde e do ayeji jippi de musyrikina ne kufar en kala gollude de den golle de ayeji ko hore ma de jippinde ayeji jippide to bangal mo ireji baddudum do yobe baddudum do yobe baddudum do yobe hay sondo kadi ko fawte hen ko mi salminima kadi mi jurimama enen fof eden gandi e der hadiseje nelado sallallahu alaihi wa sallam de ina hawra kam surtout to arba'ina nawawiyatu am habri ton wonde neddo ena rewa Allah ha heddo e maayde makko dumun na seeda hay so ko juldo wonno o hala don kena watta mo kefero o wonta kefero ko non ne kadi yani aksu o dum dindo fo hadisaaji nan ton te nawawi arba'in nawawi kam ko hadisaaji cellude e den non mi miyani holto neddo bani adama to jogoto pellital ha holoyo yani hodo Allah nanga e hore mun kanyum kam ko woni ko ko dum woni peewal kala ko mo ganduda goddo to wawi wonde fo so tawi naatani e ko woni ko so innitaake tan e ko woni dow mun ko wana peewal dum don Allah rokkani dum on martaba hay gor haynala do sallallahu alayhi wa sallam Allah wonde innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha kon eden gandi Allah haldini don nelado te on woni wa ma yantiqu anil hawa caggal on non neddo fo gardo ene jogi to bangal lujna toppitido islam o an ada andi dum min bada andi dum do neddo jogoyto martaba ha wawa nyaawoyde neddo o do de wonti kefero ko bidi iyanke ko ma timmina fannuji di fof e o do saha non eden gandi enen kam do do duubi men di jaari ni ene tiidi hen do neddo bawdo timminde dum ha andu ye wando o wonti mufti e koy dum tan jidmi jeewrden an kam gal don bangal kono kanko musiddo o insha Allah mbiɗa yafnomo kadi e dérangement ji kewɗi ɗi ane makko fof kono mbino momini min jogimi jot seeɗa tan ko yowmul juma'a e yowmul sabti o ko heddi ko fof konde wonno liggeyaji ɗi ko juɗɗi komi heɗoto o jo tan mi tello kadi mi nanna goɗɗo ko noon kewmi wadde ɗum nane kadi sena addi dérangement ne kadi mbiɗa ñaagui hen yaafuye no fewi e kadi taade mbiɗa enen fof ken julɓe enen fof ndendi umma o goto ken julɓe ken haal pulareɓe enen fof eɗen poti wadde tempérament jomum wasa haaldude ɓernde haalde kadi jam jam gati andata mo kaldata o koye ligne he tan woni ɗo ɗumen ɗon kawru ɗon eyyi ɗum noon kadi ene walla kadi ngal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidɗo ko kalɗa ko neɗɗo ene wawi haalde ɗum o wona juulɗo o rutta o wona kefero tawa heɗen jiiya hembo juula eɗen jiiya hembo hoora taw ko kafir ko musrik sa yeehi e dendagal defte figuɗe no famɗi deftere nde jiyata tawa ala damal ko wiyete jartondinɗo neɗɗo o embo juula tawa o yartondini e dina hande heɗen jiiya e oɗo ummal islam
wiyaabe ko be julbe ngara eno sujja e kaburuji ngara eno nyaago maybe eno hala kongudi kefara gallam ngal dum wana kefara ngal yide jomum ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah bi mudarradu to demgal tawa eno golla golle godde ko eno firti dum ko eno bonnita dum alan ala nafa neddo no wawi jettude salligi ha fara ko no wodi ko bonnata salligi no wodi ko bonnata njul no wodi ko bonnata islam bonna dina bonna aqida ko dum woni ko kalde de do pelle e o do islam ko bidi yanko be ngaddi o do arivi ko tijanenge o do arivi ko ahmadiyya o do arivi ko qadiriyya o do arivi ko murid dum do foko kecce dum do ko ala jirin ala faida ko woni gonga ko tan ko ko Allah wi ko wa atasimu bi habli assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh musiddo ko kala ko neddo en waawi halde dum o wona juldo o rutto o wona kefero tawa heden jiya hembo juula eden jiya hembo hora taw ko kafir ko musrik sahihi eden nangal defte fiqule no famdi deftere ne jiata tawa ala damal ko wiyete jartundindo neddo o embo juula taw o yartundini e dina hande heden jiya o do ummal islam wiyaabe ko be juulbe ngara eno sujja e kaburuji ngara eno nyaago maybe eno hala kongudi kefara gallam ngal dum wana kefara ngal yide jomum ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah bi mudarradu to demgal tawa eno golla golle godde ko eno firti dum ko eno bonnita dum alan ala nafa neddo no wawi jettude salligi ha fara ko no wodi ko bonnata salligi no wodi ko bonnata njul no wodi ko bonnata islam bonna dina bonna aqida ko dum woni ko kalde de do pelle e o do islam ko bidi yanko be ngaddi o do arivi ko tijanenge o do arivi ko ahmadiyya o do arivi ko qadiriyya o do arivi ko murid dum do foko kecce dum do ko ala jirin ala faida ko woni gonga ko tan ko ko Allah wi ko wa atasimu bi habli assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh musiddo min go njinmi so tawi hada yidi yewtidele yettu mawdu'u goto ko hada yida yewtidele e mudum sabu an chaldi di jettata di eno kewi kalaga sirku kalaga kefaragal kefaragal kalaga bida yani mirunki andude an holko jidda halde tay ga jiddo yewtidele hada jogi tan ala tan min dum do mi anda dum yetta mawdu'u goto mo ngandula hada yidi yewtidele so tawi jidda wiide ko bida ala wala bidi anko be ngala jewten don so tawi ko jidda wiide ko shirku ala jewten don kono mi ronki famde an mawdu hol mo jidda yewtude mawdu mo di mengel min mi nangi ni mor ma mi do hala so mi hali ay yi ko an kaldum hedo kono hedo ta ko ojuji di ko ala nilda ojuji dan da hala mi anda fu kalta subo mawdu mo jidda yewtude o mo jidda halde o biya ko o mawdu'u jinmi yewtide kalen on don ha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhiwara musiddo kadi ko kala don ko kan hala mala kan ka sellani yani jidda wiide e o do jamanu mo gonden neddo wawa hebde martaba haato nyaawata neddo o do ko kefero neddo wawa hebde martaba gandal haato wiyata o do ko bidiyenke waya subhanallah holto mbadda defte de holto mbadda gande de enen hande e umma o kala hande hunde kala fason e fannu winda no magasi eno leli hande heden bawi nyaawde neddo o do golle de o gollata de ko golle kefiru te tawa kadi wana heden kaldi dum beleedi fitanu meden ko dalil to alqur'ana e sunna e ijma al umma e qiyasu sahih qiyas chillulo mbaaben nyaawen o do ko kafir
dum gande mudum gandal mudu ene heewi defte defo ene bindi andumbe de yata ha neddo wi'a o do ko kefero e be bindi so tawama dum do eno labi eno leri so tawi neddo eno golla do gollal kefero ene gandi dum do kala golludum ko gollal kefraga en baawa mo wiide directement do an ka kafir ko neden baye mo andinde ko gollata do ko golle kefraga hedi baye fawde makko hujja e dalil so jabi falilahi lamdu atin so jabani so wiyama ko kefero taw ko kefero sabu ko hankani ko kefragal o gollata e mo andi ko hono non kadi bida hedi baawi nyaawde neddo biyen o do ko jom bida tawa nyaawir dum ko e deftere Allah e sunna annabi e kongudi andul kila e sahaba ha e tabi'in en ha e ulama o fop kun widema e o do zaman neddo ala on don mustafa kan don hala ma sallan dum gasata dum heewi tebe aduna e baawen nyaawde o do ko kefer walla dum do ko dum kefer walla o do ko bidi yange walla dum do ko dum bida dum ko alquran e sunna jitteten dum e kongudi sahaba en e tabi'in en ulama o ko mbira an anda assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhiwara musiddo kadi ko kala don ko kan hala mala kan ka sellani yani njidda wiide e o do jamaanu mo gonden neddo waawa hebde martaba haato nyaawata neddo o do ko kefero neddo waawa hebde martaba gandal haato wiyata o do ko bidiyanke waya subhanallah holto mbadda defte de holto mbadda gande de enen hande e umma o kala hande hunde kala fason e fannu winda no magasi eno leli hande heden baawi nyaawde neddo o do golle de o gollata de ko golle kefiru te tawa kadi wana heden kaldi dum beleedi fitanu meden ko dalil to alquran e sunna e ijma' al umma e qiyasu sahih qiyas chillulo baawen nyaawen o do ko kafir dum gande mudum gandal mudum eno heewi defte defo eno bindi andumbe de yata ha neddo wi'a o do ko kefero e be bindi so tawama dum do eno labi eno leri so tawi neddo eno golla do gollal kefero ene gandi dum do kala golludum ko gollal kefraga en baawa mo wiide directement do an ka kafir ko neden baye mo andinde ko gollata do ko golle kefraga hedi baye fawde makko hujja e dalil so jabi falilahi lamdu atin so jabani so wiyama ko kefero taw ko kefero sabu ko hankani ko kefragal o gollata e mo andi ko hono non kadi bida hedi baawi nyaawde neddo biyen o do ko jom bida tawa nyaawir dum ko e deftere Allah e sunna annabi e kongudi andul kila e sahaba en ha e tabi'in en ha e ulama o fop kun widema e o do zaman neddo ala on don mustafa kan don hala ma sallan dum gasata dum heewi tebe aduna e baawen nyaawde o do ko kefer walla dum do ko dum kefer walla o do ko bidi yange walla dum do ko dum bida dum ko alquran e sunna jitteten dum e kongudi sahaba en e tabi'in en ulama o ko mbira an anda